اللهم لك الحمد لله رب العالمين عظيم tanko leedi mala leedi leedi nda warma njundi wandi commerce hewdi julan kobe injeji buri hewde mayri patas buri hew ton abe jibi kaaji abe ndema soble abe ndema njim abe ndema makka president bi de barculi mulisi de kamusi banga may ko on laani no to goddo kadi laati no to e debbo laani no to kettal mabbe wiyete ko lilan woy walla wiye plantaya ko nokkuji ngonduɗa warma baɗi fayno fewi koye afrique austral gondi woni ɓe kerdiri e leydi mbiyeteɗi zimbabwe zimbabwe ɓe gandi laami toon ko mbiyeteɗo robert mugabe won belnoɗomo laamat toon kono kanko guila 1980 kanko laami toon eɓe gandi o heptino gese tuwokol koye leñol ngol ndebele o hen o jeya won micro dillowo no fewi wadda jewɗe micro ji men oto bonni yewtere ma wuro wiyetego micro dillowo kaw yaya micro ni en haɗen gardande no fewi ndi ardaga fewi eyyi ceerno aliou a jaram ɗum no bandiraye on calmunama on juuram kadi on bismama e radio bokori ko international ko wona ɗum ko enne ibrahima nian so tawi omo hetti hen ibrahima nian to touba o ɗacca haki la micro makko ina huddi si huttinani o ɗacca haki mbiyatamo huddanen micro mbiyata mbawa jo ibrahima nian sa tawi aɗa hetti hen bisimilla ceerno aliou ceerno aliou bisimilla zimbabwe
bidan Robert Mugabe kanyum laami don ha joni en way taw ko biñu ma blay wat wala hecci dum seeda ko non ko gorko jida be ndel leedi ko liñu bi won debele debele ful yani wondo be nay ko cenda fer tuub ko ko revolutionnaire capital ma wiete ko arare simme to ngul waade remede ndar binde rek mo wiete ko wa bi lamu ton simme o fof remete chamlo cerno haruna jamlo ko pawda don serade makko arbi arwa ma jaw ay sinna cela en ko ci not ay amadou mar bayti jarab e man tamna ka amateur makko de ndeti serin man bakko koy e so tawi a yalti e leedi dido henna zimbabwe ko ni leedi communiste dictateur di mawdi police wono fori oto na wi do suga men ngummo zambi suru ton oto di 4 by 4 ina nawani jeega kiwete kito ko leedi ngana da war ban de nani no fewi labu yimbe labbe ko kende nyaamo be kaati mum en beten dollar kon mon president o ari jindi mum fewi debbo makko hande jurti parti o tarata kadi ngube la hatto ndon non ko leedi bandi fayde leedi balede be partuji de kerri e Mozambique en ni mawni no hen 1975 de kiri independence yete be Alphonse Zakama en danton yete ngana dawar ba Jokin Kisano en ngana Eduardo Sanke Kisano la ko tabu eden gandi hel la gar on ma nge mayi lutinon dum on bete do sara masel wara koy frontiere hakkun mabbe e afrique du sud africaner en tiri avion ko jom sudu makko menson mande la resti en wi grasa masel ko on do goto woni lamde e president ji diri koy makko fuddi on grasa masel ande ko kanko ronti ngalu Nelson Mandela ko mo joji be wete Pretoria e der leedi walla biya kap tanchi e der Afrique du Sud to no joji ko cettinaado e der Afrique du Sud ko mo jigi fedde rewbe mawde wallo be rewbe taw ko winder de fof pamdu de doole kan grasa masel ko debbo samara masel en gandi leedi jim afrique mozambique ko portugais be kala ko portugal wadi be colonisi 1975 ben badi be kibi independence capital ma wiete ko maputo ene heewi ginnaabe ene heewi senegal naabe hande wuro wiete ngo bere wala to de nampula wiete be alphonse zakama en nanton nakabe ko rabe laaji gonno mbeddi ene leedi leedi ne heewi kaade imrot andi heewi rezam heewi de zimbabwe andi heewi ni e madagascar taw ko ndiyam ite lak de madagascar taw ko ndiyam andi jigi nini jigi leendi ne fewna e nyaamar ko patas e gertode chaadi be de galini ko portugiesen ko leedi kewni ngamdi andias ko leedi mbeldi ni metisaji ko leedi kadi kewni kalis ko ni ndeni ndi ala Swaziland lay ka toksal akku ni mabbe e Mozambique ko 30 ni leegi wiite ni Swaziland yim men hewbe gandal ko lay kal toksal ko roi won ton roi wo wiite king Musati itade fo o resan deb so ma resan deb ko nayi ngat sa hew yono yaare rew ma won sappo ko
super hen di top wona jëm su mbop dal bi ngol suwa daaw jaa koy montagne bi kodal da jogo to ko nay kala mu dem ngal xosa wala dem ngal suwa wala zulu koy afrique ci ci tari li ni di dori ne south africa tari da ko na ken no way in the league senegal ko non lay ni way no gambie senegal tari ni ni ko non man nga na dawar man ni le ni nagri in the league meeting di afrique di city legal toksal na hir ndag mak wiete ko le soto capital mu wiete ko maziré ni ngi capital ni di nga na dawar ba Swaziland wiete ko baban ko capital nga dawar ma Swaziland ko ni kiw di nay ko montagne di kaji roa o galo e mbakato ko mbajju rew e tembo kaddo guji kono ko be fonki be nyamata ko wiete pati ni di mbadi fayide ko e Austral woni legal tokosal ko timmani 2 million habitants ko dal jibi larme porte ko do montagne di kawngi di manat adi kirre leedi metendi do soto ben ben ko wajibi wa majire ko laykal tokosal mari ngana da harma ewdi jaba ko danya go men kewan ton e kala dem gal suwan e anglais e nyama do kaji be ci dal ram afi di sit tarim do mabbe ko afi di sit sanati e der afi di sit ko leedi ngal do dina fe capital mu wiete ko territoria ko hebe independant ko boy zuluji engeji xosaji suwanaji a are mbiɗe ɗo Nelson Mandela on laami toon pitik dekkalake laaminoma toon Peter Potter laaminoma toon apartheid toon wonno capital o wiyatno ko Johannesburg nawta territoria nokkuji ɓe yiɗi Randburg nantoon Port Elizabeth nantoon Durban toon Sandton City nantoon hôpital uji ɓurɗi mawndi aduna o ene maha toon ɓe ñaamata kaaji mbiyeteɗo ram africanere en kalata demngal falama battangal demngal kuyenar salminaɗo mabɓe anglais ɓe kalata téléji mawɗi mbiyeteɗo Mandela laami mbiyeteɗo tabom ɗo ci laami hande ɓe mbiyeteɗo Jacob Zuma woni ɗon président de la république ko leydi ngalɗini no feewi courant mabɓe ko sarbon nawata ɗum ko yulɓe sa yalti histoire mabɓe koɓe hewɓe jewdi taw ko jewdi ndarindi gertode ndema pétrole kangne jaba leydi ko rena ko tuuji pewɗe avionŋaji leydi ɓe tuuɓi koɓe hewɓe ɓuraniɓe doctoreɓe forɓe ñamde no weeɓi koɓe ɓaleɓe engeji tuubakoɓe anglais en tuubakoɓe africanaire en engeji nani hen pakistaneji battude nationalité ɓaleɓe wonɓe noon guila 1800 e kelɓe jigi leydi wuuro wiyetego deeɓen ko Durban sa kabili wuuro ngo hokkatma ko adudu Allah deeɓen walla Durban koñuma adudu Allah pora wuuro takkinge e maayo safat ɓuri hewde hen e ɓaleɓe ɓotelaji ko nokku touristique français en mbi south africa walla mbiya afrique du sud français ji mbi ko leydi mbaddi fayde no feewi Cape Town ko toon woni naange dulde telol ha yetto e montagne aɗa wawi jaggude dulde e junngo ma ɗum koye leydi ngannduɗa hoorema afrique du sud ndi leydi ko leydi mawde ko leydi kadi mbandi développé e nder leyɗele afrique sa naate mayri cikata koye amérique gonɗa tunelaji mawɗi nan toon nokko mbiɗen nesprit koye ndes hayre waɗa Cape Town saɗa naata toon koko asa woni ko tunel casino ɓurɗo mawndi aduna o caggal makao ko toon waɗa koye leydi afrique du sud ɓaleɗe jibi leydi tan marché ji mawɗi jibi kangeji koɓe tayoɓe kaaƴe leydi réunionji kewɗi nan mbaɗa toon ko leyde ne mbaɗi probléme e afrique enen ndiñiya toon sa yalti afrique du sud a yalti jalti Swaziland.